Ilayhi, ko faade ka makko, yuraddu, woni ko ruttete, ilmu sa'ati, ganndal anndugol fii darngal. Kala lanndaaɗo fii darngal, yo wii ko Alla anndi, ko Alla jonnitete ngal ganndal ɗon. Hay Nelaaɗo jonnitetaake ɗum. Wa ma takhruju, yaltataa, min samaratin, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, min akmamiha, iwa ka nder cuume mu'um. He? Alaa hay nenndiire, alaa hay abbere kono yalta iwa ka nder cuume mum, iwa ka nder foronji mu'um. Wa ma tahmilu, reedataa, min unsa, immorde e deye. Wala tada'u, ngel jibintaa, ɗii ɗoo tati kala. Huunde alaa ko waɗata illa bi ilmihi, so wonaa ko e ganndal makko. Na fere ma fii ko wiyetee darngal kañum. Wa yawma yunaadihim, ñande kanko Alla o noddoyi ɓe, o lanndoo ɓe, o inna, ayna shurakaa'i, ko honto kafidiɗɗi an ɗin? Qaalu, ɓe inna, aadannaaka, min mooloriima, ma minna, alaa e amen, min shahidin, immorde e seeditiiɗo wonde meɗen rewaynoo goɗɗum si wonaa an. Wa dalla, majji, anhum, e maɓɓe, ma kaanu, kon ko ɓe laati, yad'uuna, hiɓe rewa, min qabilu, ko adii, wa zannu, ɓe fellita, ma lahum, alanaa ɓe, min mahiisin, immorde e daɗirgal hannde. La yas'amul insaanu, o neɗɗo no men yi'iri mo ni, o aamataa kanko few, o raɓɓinɗinotaako. Kanko neɗɗo on, o aamataa, o raɓɓinɗintaako min du'aa'il khayri, immorde e toragol ko moƴƴi. Moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗiri woo, no ɗuuɗiri, o aamataa, himo toroo tun, himo ɓeyda tun. Wa idaa massahu sharru, si bone on meemii mo, fa ya'uusun, o wona taƴiiɗo. A, ko ɗum ɗon metti men. Qanuutun, o wona taƴiiɗo, fa ya'uusun, o wona, bi maanaa muniiɗo, taƴiiɗo, qanuutun, taƴiiɗo e yurmeende Alla nden. A sikkay haa hannde moƴƴere heɓaali mo, ko ɗum ɗon woni ko boni kon. Wa la in adaqnaahu, wallaahi, so tawii wonii men meeɗinii mo, rahmatan, yurmeende. Fa yasiru ayisun shay'un, ko o wona ko taƴiiɗo kala huunde e yurmeendeeji Alla ɗin. Wa la in adaqnaahu, wallaahi, si men meeɗinii mo no rahmatun, yurmeende, minna, immorde ka amen ga, min ba'di darraa, ɓaawo ka lorra, massathu, meemunoo ka mo, men okkori mo jawle e ɓiɓɓe, la yaqulanna, dara, yi'aa himo daro, inna haadha lii, eɗen hanndi e ɗum ɗoo, menen ko bee men heɓa. O yi'a o himo wowla ɗii ɗoo haalaaji. Wa ma azunnu sa'a, wori min miijaa darngal, qaa'imatun, ko darotoo ɗum. Mi sikkaa darngal daroto. Mi hoolaaki ɗum. Yi'a himo daro o wowla ɗum ɗoo, bewa, hattirde e bewgol. Mi sikkaa darngal qaa'imatan ko darotoo ɗum. Wa la in ruji'tu, wallaahi si mi ruttaama, ila rabbi, mi nattaama ka Joomi an, inna li, haray hino woodani, la indahu, ka makko, lal husna, moƴƴere. O fenay. Alla daali, falanunabbi'anna alladhina, wallaahi men humpitay ɓen, kafaru, yedduɓe, bima amilu, sabu ko ɓe golli kon. Walanudhiqannahum, wallaahi men meeɗitay ɓe, min adhabin, immorde lette, ghalizin, tekkuɗe. Wa idha an'amna, si men neemini, alal insani, e dow neɗɗo, a'rada, o ɗurno, wa na'a, o pooɗa, bi janibi, leggal daande makko ngal, o bunga, o manto, o faamina ko wakkilaare makko. Wa idha massahu sharru, si bone on meemoyii mo, fa dhu du'aa'in, ta non ko o jon du'aa, hannde kadi ka o yi'a o mo toroo du'aa, miɗo torii du'aa ɗon, fewndo ɗo alaa woo no waa. Aridin, hara ko lerkitiiɗo, yurminkiniiɗo. A neɗɗo on, ko yo wonu torotooɗo du'aa fewndo yaaji, wona torotooɗo du'aa fewndo faaɗi, fewndo hoyi e fewndo satti. Ko ɗum si wona jaabinanteeɗo. Qul, ara'aytum, yeetee lan, in kana, si laatike, min indillahi, nde deftere ka Alla iwde, summa kafartum bihi, onon non on yeddii nde, ko honno waɗoton? Man adallu, alaa majjuɗo, mimman huwa, haa hetti on mo kañum, fi shiqaqin, himo e nder luutondiral, mo luutondiri e Qur'aan, bi maana ba'idin, woɗɗondiri e Qur'aan. Sanurihim, aray men holla ɓe, ayatina, aayeeji amen ɗin, fil afaqi, ka tatteeji, ka tatteeji, ko wiyetee ka tatteeji, bi maana ko hella ka funnaange, ko toon wiyetee tatteeji, ka kammu, hella ka funnaange. Wa fi anfusihim, e ka wonkiiji maɓɓe tigi. Men hollay ɓe maandeeji ɗin ka wonkiiji maɓɓe tigi. On yaali ko Allah subhanahu wa ta'ala, maandeeji buy hino yaltude e meɗen enen yimɓe ɓen. Hatta yatabayyana lahum, haa ɓanngana ɓe, feeñana ɓe, annahu, no Qur'aan al haqqu ko nde goonga. Awalam yakfi bi rabbika, e Joomi ma yonaali anndugol fii ɓe, annahu, wonde no kanko, ala kulli shay'in, e dow kala nde, shahidun, ko seede. Allah yonii seede. Alaa fahum, innahum, no ɓe, fi miryatin, ɓe woni e nder sikkitaare, min liqa'i rabbihim, immorde e hawroygol e Joomi maɓɓe. Alaa fahum, innahu, no Qur'aan, innahu, no Allah, bi kulli shay'in, e kala huunde, muhitun, ko huuɓutuɗo. Suratu Shura, makkiyatun, bismillahi rahmani rahim. Ngol ɗo kadi, ngol fof maggol ko ngol makkiya. Ha mim ayn sin qaf. Hiya sana'u asna biha ala nafsi. Ko piiji mantooreeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala mantirta e hoore makko. Yuqalu al ha'u hilmuhu. No inne haaw on ko muñal ko Allah muññi kon. Wal mimu, mimu on mulkuhu, ko laamu makko, ko ɗum woni ha mim. Ayn sin qaf on bi maana al ayn ilmuhu, ko gandal makko ngal. Al sin sana'uhu, ko mantoore makko nden. Al qafu wal qadhifu qudratihi ala khalqihi, bi maana ko ferotooɗo taaga makko on, doole makko ɗen e hoore tagoore makko nden. Kadhalika ko ni yuhi ilayka, wahaynira faade ma, wa ila alladhina, o wahayniri, kanko Allah o wahayniri faade ma, wa ila alladhina e faade ɓe min qablika aditiɓe ma. Allahu o, Allah jalla azizu tedduɗo alhakimu ñeñuɗo e ñaare makko nden. Ko ni o wahayniri e ma, wano o wahaynirno e aditiɓe ma ɓen. Lahu kanko waɗani ma fi samawati kon kon ka kammuli, wa ma fil ardi kon kon ka leydi, wa huwa al aliyu kanko ni towɗon, al azimu tedduɗo on. Takadu samawatu kammuli ɗin ɗi yatafattarna nde ɗi feccoto min fawqihinna sengo dow majji, wal malaikatu e malaika ɓen. Sabu kon ɗum kammuli ɗin eɓɓiri ɗum, bi maana ko anda awli rahmani waladan, ko fi ɓay ɓe ni Allah no mari ɓiɗɗo. Wal malaikatu ɓe malaikaɓe wiyaɓe ko ɓiɓɓe Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Ɓe no subbi no yetta joom maɓɓe bimbi e kekeli. Wa yastaghfiruna, ɓe insinano liman fil ardi hay ɓen wonɓe ka leydi. Ala faami inna Allaha, an Allah huwal ghafuru, kanko ni yaafotoɗo, arrahimu, yurmeteɗo. Si wona ɗum goɗɗo wata wiide Allah no mari ɓiɗɗo on wura kawre leydi ɗo e jam. Kono Allah ko yaafotoɗo kanko kala ko waɗɗamo ko jeeye. Walladina ɓen ittakhadhu jogitiɓe min duni ko hewta Allah awliya weldiɓe. Allahu Allah hafizun ko renuɗo alayhim e dow maɓɓe. Mo andi ko ɓe joki kon bi ma'ana. Wa ma anta wonali alayhim e dow maɓɓe an bi wakilin ko ayninaɗo ɓe. Wa kadhalika kono ni awhayna mi wahayniri ilayka faade maɗa Qur'ana nde ɗo Alqur'anare jangetende. Arabiya ne haala arabu li tundira fiha wajorde ummal qura yumma ceyɗen bi mana Makka taw. Wa man hawlaha e ɗen cey wonɗe takko Makka, Madina e Taif e non, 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 non ha hewti kam en Lagine ɗo. Wa tundira e fiya wajorde yawmal jam'i ñalande muɓuru, la rayba fihi nde sikki ala e muɗum. Nden ñande fariqun fedde go fil jannati ɓe ka aljanna yarata. Yo Allah waɗen jeyaɓe e maɓɓe nden e durriyaji men e yumma men e ɓen men. Wa fariqun fedde go fi sa'iri ka yite sa'iri yahata. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗino la ja'alahum o waɗay ɓe fop ummatan wahidatan mofte goote. Walakin ko woni yudkhiluhum man adama insha Allah e nder yurmede makko, on mo yiɗi naɗude, fi rahmati e nder yurmede makko nden. Wa zalimuna toñoɓe ma lahum alanaɓe dey min waliyin immorde giɗo wala nasirin wona wallowo. Am ittakhadhu, ka ɓe jogitike min duni ko hewta Allah awliya weldiɓɓe. Fallahu ko Allah huwal waliyu, kanko ni giɗo on. Wa huwa yuhyil mawta, kanko ni wurnitowo mayɓe ɓen. Wa huwa kanko Allah ala kulli shay'in dow kala hunde qadirun ko woɗo. Wa makhtalaftum, kala ko lutondirɗon fihi e fi muɗum. Ɗum no dagi, o oye ɗum no harmi, ɗum no moƴƴi, o oye ɗum no boni. Kala ko lutondirɗon e muɗum. Wallahi fakumu ila Allah. Hare ñawre mum nden no ka Qur'anare Allah nden. Ɗaɓɓite tun on yiyay. Ɗaɓɓite tun on yiyay. Waɗen Qur'an ka cuuɗi men, waɗen Qur'an ka jibaji men, waɗen Qur'an ka ɓerɗe men. Dhalikumullahu, oɗo Allah jo Rabbi woni jeyɗo lan alayhi min on ɗo. Kaka makko tawakkaltu woni komi holori, wa ilayhi kaka makko unibu woni komi tubude mi rutto. Fatiru samawati, kanko on sincuɗo kammuli ɗin, wal ardi e leydi ndin. Ja'ala lakum, o waɗani min anfusikum immorde e wonkiji mon ɗin azwajan ɓeygol. Wa minal an'ami immorde e nemora ɗin ton kadi waɗi azwajan noneji. He, deyum e gorum. Sakari e wiiga. Ngaari e ñale. Yadra'ukum, imo taga on. Fihi e nder ɗum ɗo. Hande kadi mumunteji ɗin hino ɗuuɗa sakito hakkunde ngaari ndin e ñale ngen. Onon kadi hiɗon ɗuuɗa sakito, himo rema on hakkunde gorko on e debbo on. He, laysa kamithlihi shay'un. Sifa Allah ala hay e hunde. Wallahi sifa Allah ala. Kala no miijorɗa Allah no wayi andu na non o wayi. Wa huwa samiu, kanko nano, al basiru, kanko ni o. Law kanko waɗani maqalidu samawati, tugale kammuli ɗin. Ma ɗum siɗa faala wi'a ngaluji kammuli ɗin wal ardi e leydi ndin. Kanko jogi, ko mo okkori wo heɓi, yo Allah okkor en. Yabsutu rizqa, imo yaññana rizqa liman yasha, wonande mo yiɗi yaññande, wa yaqdiru, mo faadina on mo yiɗi faadinande. Innahu, no kanko Allah, bi kulli shay'in, kala hunde, alimun, ko anduɗo. Shara'a lakum, ko kanko shar'inani on, min ad-din, immorde ka diina, ma wassaku bihi, konko o wasino ila neeɓi Nuhan, annabi Nuhu, walladhi e nde Qur'anare awhayna nde mi wahayni kadi ilayka faade ma. Wa ma wassayna bi, e konko mi wasi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ɗum ɗo fof ko mi inni, ɓe ɗo fof ko mi haalani ɓe ko hunde wotere. As ko ni aqimu diina, ni ɓe diina kam, wala tatafarraqu fihi, wa tan sirtu e makka woni hunde wotere. Kabura mawni noon satti moƴƴa noon alal mushrikina e dow ɓe shirkoɓe, ma tad'uhum ilay, ko ko wonɗa ɓe noddude e mum. Yo Allah to rewe, sanamu 360 yo accite, wata shirke, ɗum no satti e maɓɓe. Allahu ko Allah la yajtabihi, mo suɓo ilay faade makko man sha, mo yiɗi suɓaade. Sabu waɗugol mo nelaaɗo ma, waɗugol mo jannguɗo ma, waɗugol mo jannowo. En yetti Allah ko tata o suɓi ken o waɗi en julɓe. En yetti Allah ko o tawata o suɓi ken o waɗi en jannoɓe. Ko ngalu mola nangu. En torki Allah yo Allah ɓeydan en. Wa yahdi, mo fewna kadi ilay faade ka makko man yunibu, kala on tuuɓuɗo rutti. Wa ma tafarraqu, ɓe sertali. Illa min ba'di ma ja'ahum, sona ɓaawo arde ɓe, al ilmu gandal ngal, baghyan kam bewre, ka gañanandi baynahum hakkunde maɓɓe, kon sey ɓe serti. Kono walawla kalimatun, so wonaano konngol sabaqat aditinoongol min rabbika immorde ka Joomi ma, wonde ko ɓe wurneteeɓe, ko ɓe nettinanteeɓe, accanteeɓe ila ajalin, haa e lajal musamman wi'aangal, wallahi la qudiya, ñaaweteno baynahum, hakkunde maɓɓe, bi maana Allah warayno ɓe, elminayno ɓe. Kono luuwi laawaaki. Wa inna alladhina, annde no ɓe, urithul kitaba, roninaaɓe defte ɓe, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, la fi shakkin, ɓen kadi woni e nder sikkitaare, minhu, fii Qur'an, muribin, haa yanni e sikke ɗen. Fa lidhalika, ko sabu ka diina ɗo, fad'u, an woni ko noddata yimɓe ɓen e mum. Wastaqim, ñiiɓin, kama umirta, wano yamiriraɗaa non. Wala tattabi, wota jokku, ahwahum, ko welata ɓe kon. Wa qul, wi, amantu, min mi gomɗini, bima anzalallahu, kon ko Allah jippini, min kitabin, immorde e deftere nde. Wa umirtu, mi yamiraama, li a'dila, nde mi nunɗata kadi, baynakum, hakkunde mon. Allahu rabbuna, ko Allah woni jeyɗo men on, wa rabbukum, jeyi on onon, hay onon saliiɓe ɓen. Lana a'maluna, hino woodani men joddi golle amen ɗen, wa lakum, no woodani on onon kadi, a'malukum, joddi golle mon ɗen. La hujjata baynana wa baynakum, dalilu wo alaa hakkundeeji meɗen. Allahu, Allah, yajma'u, o mooɓindiroya, baynana, hakkunde me'en ka darngal, o ñaawa hakkunde meɗen, sabu wa ilayhil masiru, ko faade ka makko kanko Allah woni ruttorde nden. Alladhina, ɓen, yuhajjuna, ɓe no wenja, fillahi, fii Allah, min ba'di mastujiba lahu, ɓaawo o nootaama. Sabu Allah nootaama goy, ko an tooni nootaaki mo. Hujjatum, dalil maɓɓe, dahidatun, ko yoosay ɗum, ko muncotoo ɗum. Inda rabbihim, nokka Joomi maɓɓe. Wa alayhim, hino fawi ɓe kadi, woni e hoore maɓɓe, ghadabun, tikkere moolanaande, immorde ka Allah, wa lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Allahu, ko Allah, alladhi, woni o, anzala alkitaba, jippinɗo deftere nden, bil haqqi, sabi goonga, wal mizana, o jippini peesirɗe ɗen. Wa ma yudrika, a anndaa, ya akhi, la'alla sa'ata, no gasa ngal darngal, qaribun, ko ɓattingal. Sabu koni, musiɓɓe julɓe, ñande goɗɗo maayi o, kanko haray darngal daranike mo. Ñande mayɗa o, haray darngal daranike ma. Anndu darngal ko ɗiɗi, ko njanal e tokosal. Darngal tosogal ngal gooto kala e men ɓaawo maayi surraama. Ko tongi ruuhu watteede o imme o darne e darngal tokosal ngal, ko ɗum woni o lanndete golle makko ɗen, o fuɗɗa hettude petiti njoddi hun, njoddi hun tosokun kun, ko ɓeya gaynude umbutude yaha. En waɗay ɗon darngal tokosal ngal. Darngal njanal ngal habbondiren haa en fooya hen. A anndaa no gasa ngal darngal ko ɓattingal. Ɓa a anndaa ko jooni maayataa ko janngo, a anndaa. An o wonɗo jentaade ɗo, a anndaa si hino muuyaa yaa ɗannin on radio ma, maa yaa ɗannin on téléphone ma, maa yaa ɗannin on ordinateur ma. Hulu Allah tun. Yastajilu biha, hino hawjirde ngal darngal, alladina, ɓen, la yu'minuna biha, taw ɓe gomɗinaa ngal. A anndi, mo anndaa bono ñencaynde sikka ko momore mo makko. Walladina amanu, ɓen gomɗinɓe darngal, kañum anndi fii darngal, mushfiquna minha, kamɓe ɓe huli fii maggal, ma fii moƴƴa non. Kamɓe wa ya'lamuna, ɓe anndi annaha no misal ngal, alhaqqu, ko ngal goonga. Alaa faamu, inna alladina, annde no ɓe, yumaruna, wonɓe sikkitaade, fi sa'ati, fii darngal ngal, la fi dalalin, wallahi hiɓe e nder majjere, ba'idin, woɗɗitiinde. Allahu, Allah, latifun, ko o newiiɗo moƴƴa, o mettaa fii bi ibadihi, wonande jiyaaɓe makko ɓen. Yo Allah newinan en okkorgol en jawle, yo Allah newinan en okkorgol en galleeli, yo Allah newinan en fii okkorgol en ngu laamu, yo Allah newinan en denndanangal moƴƴereeji makko ɗin haa naaten aljanna. Yarzuqu, himo arsika, man yashaa, mo yiɗi arsikude, wa huwal qawiyyu, kanko ni dolnuɗo, al azizu, tedduɗo. Man kana, kala laatiiɗo, yuridu harsal akhirati, himo faala baraaji ɗin ka laahara. Men okkoray mo, nazid lahu, men yilto, men ɓeydana mo, fi harsihi, e nder ngesa makko mban, e nder baraaji makko ɗin. Wa man kana, kala laatiiɗo kadi, yuridu harsa dunya, kanko ko baraaji aduna ko faala, ko ngesa mban ka aduna woni ko faala, ko baraaji aduna o faala. Nu'tihi, men jonnay mo, minha, e muɗum. Wa ma lahu, haray non teddungal makko alanaa mo, fil akhirati, ka laahara, min nasibin, immorde e geɓal moƴƴal hay e huunde. Kala ko heɓi ka aduna ɗo ko fow non. Am lahum, kaa hino woodani ɓe woni, shuraka'u, kafidiɗɗi, shara'u lahu, hara ko ɗin sar'inani ɓe, min ad-diini, e o diina ko ɓe jokki. Ma lam ya'zan bihi Llahu, kon ko tawata Allah yaana, Allah newna yo waɗe. Hara ko ɗin newinani ɓe ɗum? La. Walawla kalimatul fasli, so wonaano konngol senndodirngol ngol goonga e fenaande, winndingol ngol aalegol ka lawhil mahfuz, wonde e ko e nettinanteeɓe haa ka darngal, Allah daali, la qudiya baynahum, lette ɗe ñaaweteno hakkunde maɓɓe. Wa inna zalimina, anndu no tooñooɓe, lahum, no woodani ɓe, adabu, lette, alimun, muusuɗe. Tara zalimina, a yi'ay tooñooɓe, mushfiqina, hiɓe huli, ma fi mimma kasabu, sabu ko ɓe faggiti kon, tawale wa huwa, ɗe lette, waaqi'un bihim, ɗe yana e hoore maɓɓe. Walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, fi rawdatil jannati, ɓe wona e nder beeli aljanna ɗin. Yo Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe, lahum, no woodani ɓe, ma yasha'una, kala ko ɓe faaletee kon, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Dalika, ɗum ɗo, huwal fadlu, woni malal, woni ɓural, alkabiru, mawnungal ngal. Dalika, ɗum ɗo, Alladhi woni ɗum yubashshiru Llahu, bi maana ko aljanna ɗo, ko ngal ɓural ɗo woni ngal yubashshiru Llahu, ngal Allah weltinirta ibadahu, jeya makko, alladhina ɓen amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi. Qul wi la as'alukum, mi landaaki on, alayhi, ko min on waajaade kon, ajran, joddi, illa al mawaddata, so wonaa ɗaɓɓugol giggol weldigal, fil qurba, e ɓattondiral hakkundeeji men. Wa man yaqtarif hasanatan, kala faggitiiɗo moƴƴere, nazid lahu, min ɓeydanay mo, fiha, e moƴƴere nden, husnan, moƴƴere kadi. Inna Allaha, nden Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, shakurun, yettiniiɗo. Am yaquluna, kaa ɓe no suusi wiide, iftara, wonde a fefindi Qur'aana ala Allahi, liɓuɗa e hoore Allah, kadiban, penale. Kaa ɓe no waawi wiide a taƴa en penale, liɓa e hoore Allah. Ɓe wowli pellet, ɓe wowli. Fa in yasha illahu, si Allah no yiɗi, yakhtim, o montay, o fermay, ala qalbika, Qur'aanaare nden ka hoore ɓernde ma few. O faala, o montay. O notay ka ɓernde ma ta Qur'aan natta. Wa yamhu Llahu, Allah hino monta, al batila, meere nden, wa yuhiqqul haqqa, kono himo tabintina goonga kan. Bi kalimati, sabu konnguɗi makko ɗin, innahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunndooji ɓerɗe. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, yaqbalu tawbata, mo no jaɓa tuubu, an ibadi, e gaaji yaay makko tuubooɓe ɓen. O yaafo mo, yaafo ani sayyi'ati, gaa e boneeji ɗin fop, si ɓe tuubi. Wa ya'lamu, himo anndi, ma taf'aluna, kon ko wonɗon gollude. Wa yastajibu alladhina, himo jaabinana ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, golluɓe golleeli moƴƴi, himo nootoo ɓe, jaabinana ɓe du'aaji maɓɓe ɗin, okkora ɓe ko ɓe woni toraade kon fop. Wa yazidum, o yilto, o ɓeydana ɓe, min fadli, immorde e moƴƴere makko nden. Allah ko men wonma toraade kon feendu ɗo e moƴƴereeji aduna e laahara. Allah hiɗa anndi ɗi, wonaa wa si a anndaa ɗi. Allah okkoro men ɗi, newinan men no men hendora ɗi. Ha? Wal kafiruna, heeferaaɓe ɓen kañum, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Walaw basata Allahu rizqa, hara Allah hino yanñayno arsike, li ibadi, wonande jiyaaɓe makko ɓe, la baghaw, ɓe bewayno goy, fil ardi, ka leydi. Si tawino kala yanñanaama buy, no woodi si ɓe yanñanaama, ɓe beway ka hoore leydi ɗo, ko ɗum hatta o yanñana ɓe. Walakin ko yunazzilu, mo jippina, bi qadarin, eɓɓoore ko faala jippinde, ma yasha'u, embere kon ko yiɗi. Innahu, no Allah, bi ibadi, e jiyaaɓe makko, khabirun, ko humpitiiɗo fii maɓɓe moƴƴa, basirun, ko sutiiɗo ɓe. Ko kanko, imo humpiti ko hombo hanndi e heɓugol, ko hombo hanndi e faɗugol. Kala ko waɗi ko ɗum haani. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, yunazzilul ghaytha, mo jippina toɓo ngon, min ba'di ma qanatu, ɓaawo kamɓe yimɓe ɓen hari ɓe taƴike. E yurmeende Allah nden, sabu tiiɗugol nguleyndi ndin e nduggu ngun e naange ngen, taa ɓe taƴike, o jippina ndiyan ɗan ɗon. Wa yanshuru, mo saakita, rahmatahu, yurmeende makko nden, wa huwal waliyyu, kanko woni giɗo on, hamidu, yettiniiɗo o. Wa min ayatihi, no jeyaa e maandeeji makko ɗin, khalqu samawati, tagugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma batha, e kon ko saaki, fihima, e majji, min dabbatin, immorde e memmi no toodi. Wa huwa, kanko Allah, ala jam'ihim, e dow mooɓindiroygol ɗum ka darngal, idha yasha'u, tuma nde o yiɗoyi, qadirun, ko waawɗo, mettanaamo, fiha. Wa ma asabakum, kala ko heɓi on, min musibatin, immorde e masiibooji aduna, wota on tooñu hoore mon, e wota on tooñu Allah, wota on felu goɗɗo. Anndee, fellitee, fa bima kasabat aydikum, ko sabu ko faggitorɗon kon juuɗe mooɗon ɗen. E hoore ɗum kadi, wa ya'fu an kathir, Allah ino yaafii ko ɓuri ɗuuɗude kon kala.